Kitaabu 11, baabu 18, darsu 2, ka Mulakhasul Fiqh. No yewta en jooni kayfiyatu tawris, mbaadi non jooni no ronirta non alhamlu o ɗo reedujo. Ida kana si laatike fil warasati e nder rono ɓen hamlun, ko ɗum woni rondaaɗo ka nder reedu jibinaaka taw, wa talabul qasma, ɓe yale kafidaaɓe ɓen ɗaɓɓi yo sende, ɓe landitike yo sende kala hetta geɓal mum qabla wad'ihi, ko adi jibinegol makko, wa ma'rifati e andegol haalati alhaali makko on, min haythul irsi, immorde e nokku ronugol ngol, wa adamihi e waasegol makko. Ɓe landike ɗum, haray kon no watte. Falladi nde hunde yanbaghi hanude fi hadhihi alhalati on ɗon alhaali tigi tigi, al intizaru ko habbagol hatta yu'rafu ha ando masirul hamli, ruttande reedu ndun. Khurujan ka yaltugol min al khilafi immorde no luutondiri. Wali takuna al qisma fiyo sendore nde wonu marratan wahidatan nde wotere. Hara na wigol jaɓu o e million ɗo. So tawi hawritoyi ko gorko jibina, hara a jonnitoyay mo 100 000, a ruttoyay mo 100 000. Si ko debbo jibina, haray kanko o ruttoyte 100 000. No, wona no. Haray ko ɓuri labede ko habbitagol ngol. Fa in lam yardal warasa, so tawi no ronoɓe hedditiɓe ɓen non welaka ɗum, bitta akhiri, so tawi woni hawranali ɓe nettingol ngol, wal intizari e habbitagol ngol ila wadil hamli, ha reedu ndu jibine. Fal yumkinuna, taw si tawi woni hino newi minal qisma, immorde e sendore nde. Tawi no wawa newade nde ɓe sendoto, tawi sariya on yanay. Ikhtalafa al ulama, jomiraɓe gande ɓen no lutondiri rahimahumullahu, yo Allah yurme ɓe. Fi dhalika yon alhaal ɗon ala qawlayni e dow konnguli ɗiɗi. Al qawlul awwal, konngol aranol ngol, woɓɓe wi annahum no kamɓe, la yumkinuna, ɓe newnantake fewrunugol ngol. Wa dhalika ɗum non wo, li shakki, ko sabu sikkitare nden, fi sha'nil hamli, fi fiyake reedu ndun, andaka ko honno. Wa jahalati halatihi, e majjegol alhaali reedaɗo on. Wa ta'addudu, e kontore, ko goto kako ɗo, kako tato al ihtimalati, ko ɗum woni sowaɓe ɓen ka nder reedu, fi sha'ni, e nder fiyake mum. Ta'addudan, kontore, yatarattabu, nde no jokkondira alayhi e dow muɗum. Ikhtilafun, hiɓe lutondiri ɗon, lutondirande kabiran jande, fi miqdari, e nder eɓɓugol irsihi, ndondi makko ko duwa ronde kon, wa irsi man ma'ahu, e ronugol ɓen wonduɓe makko. Al qawlu sani, konngol ɗimmol ngol, annal warasa, wonde rono ɓen yumkinun. Hino newaniɓe min talabihim, koye ɓe newinane min talabihim, immorde ko ɓe ɗaɓɓi kon, ko ɓe landi kon. Wala yubaruna, ɓe forcetake alal intizari e habbitagol. Li anna fi, sabu haray woni e habbagol ngol idraran bihim, lorrugol ɓe. Id kadi rubama yakununa, no heewi ko ɓe laatoto, aw yakunu ma ko laatoto ba'dum, ɓe koye maɓɓe fuqara, hara ko ɓe wasuɓe, ɓe hunde ɓe mara. Wa muddatal hamli, jon non dumunne e reede gongol, qadu tatul, gomɗi kenen go hino juuta, ɓayon yi en jangi nane wonde no yaha ha wano duuɓi 4, duuɓi 5, kenen ko. Wal hamlu, e reedu ndun, yuhtatu lahu, haray koyo ndu eɓɓane joni, ko raɓɓiɗi kon. Fa yuqaf lahu, darna nendu, ko ɗum woni wallina nendu, mara nendu, ma yudmanu, kon ko wawete fawtede, salamata nasibuhu, hisugol geɓal makko kanko jibinteɗon. Fala da'iya lit ta'khir, hara wonali e noddugol faade e nettingol ngol. Wa hadha, ɗum ɗo huwal qawlu rajih, kon ɗon konngol jiccungol ngol, fi ma yuzharu, e nder ko feeñi kon. Lakin so koni tun ikhtalafa, hino lotondiri ashabu hadha al qawli, yimɓe ɗiɗo konnguɗi, fil miqdari, e nder eɓɓore, alladhi, nden yuqafu lahu, ko ɗum woni darnanande e muɗum. Li anna al hamla, sabu non sowa ɗon fil batni ka reedu, la yulamu, andaka haqiqatu tigi tigi, anda haqiqatu tigi tigi makko on, illa Allah, sona Allah. Tata jadhibihi, e ko ɗum woni teɓagol makko tata jadhibihi, teɓagol makko ihtimalatin, e hino woni e alhaaliji kasiratin ɗuɗuɗi, min hayati, e morde ngurdam makko, wa mawti, e maygol makko, wa ta'addudihi, e ɗuɗugol makko, wa infiradihi, e weddagol makko, wa dhukuriyatihi, e wongol makko gorko, wa unusiyatihi, e wongol makko debbo. Wala shakka, sikki wala, anna hadhihi al ihtimalati, no ɗiɗo alhaaliji, al muta'addidatu, ɗuɗuɗi, tusaru, battinay moƴƴa, ala miqdari, e dow eɓɓore, irsihi, ronugol makko ngol, wa irsihi, ronugol man ma'ahu, ɓe wonduɓe makko. Lidhalika, ko sabu ɗum ɗon waɗi haa ikhtalafu, ɓe luutondiri, fil miqdari, e nder eɓɓoore, alladhi, nde yuqafu, wallinanteende marane lil hamli, roondaaɗo on. Ko ɗum woni sowaaɗo on ka reedu, alal aqwal, e dow konnguɗi ɗin. Al qawlul awwal, konngol aranol ngol, annahu, ko woni, la dabta, e kontoore juste ala, li adadil hamli, wonande e montan fii oo ɗoo reedaaɗo. Li annahu, sabu koni, la yulamu, anndaaka, akthara adadin, e ko kontoore ɗuuɗunde, ma tuhmalu bihi, woni ko akthara adadin, ko kontoore ɗuuɗunde, ma tahmilu, woni ko roondi bihi e muɗum almar'atu, sonnaajo on, min al ajinnati, immorde boobo punehoy koy ka nder reedu, kaa ko seeɗa. Lakin so kon yunzaru, ndaarete noon fi halatil warasa, alhaali ronooɓe ɓen, alladina ɓen yarisuna ronooɓe ma alhamli wondude e reedu ndun. Faman yarisa, kala ronuɗo, fi ba'di tagadir, e nder yoga e eɓɓande, duna ba'din, ko woori yoga, aw kana ma laato nasibahu, geɓal makko ngal, ghayru muqaddarin, wona ko eɓɓa, kal asibi, wano habbitotooɗo, fa daray oɗo la yu'ta shay'an, o jonnataake hay huunde. Wa man yarisu, kala ronuɗo noon fi jami'i taqadir, e nder denndanangal eɓɓooreeji ɗin, mutafadilan, e hara ko ɓurtinoo, fa innahu, on ɗo yu'ta, o jonnete al anqas, ko ɗuyti kon. Wa man la yakhtalif, omo tata luutondira nasibuhu, geɓal makko ngal, fi jami'i taqadir, e nder denndangal e eɓɓooreeji ɗin, fa innahu, on ɗo yu'ta, o jonnete nasibahu, geɓal makko ngal, kamilan, timmiri. Summa yuqaf, refti darni al baqi, jawdi hedditindi, ba'da hadhihi al i'tibarat, e ɓaawo ɗee ɗoo taskanɗe, ila an yankashifa, haa huncanoo en, haa ñortanoo en amrul hamli, fiyaake oo ɗoo reedaaɗo ka nder reedu. Al qawlu sani, konngol ɗimmol ngol, annahu, ko woni, yu'amalu, gollete, al hamlu, e reedu ndun, bil ahzi, e sabu geɓal yeɗugol mo. Wa yu'amalu, ko ɗum woni ƴewtete, al warasatu, e ronooɓe ma'ahu, wondude e makko, bil adurri, sabu lorritorgol. Fa yuqaf, ko ɗum waɗi haa si darnante lil hamli, e sowaaɗo on, al akthar, ko ɓuri ɗuuɗde, min mirasi zakarayni, e ndondi worɓe ɗiɗo, aw unsayayn, maa ɗum rewɓe ɗiɗo. Wa yu'tal warisa, jonnete hannde kadi ronoowo on, ma'ahu, wondude e makko, al yaqin, wondude e pellital, min nasibi, immorde geɓal makko ngal. Fa idha walada al hamlu, si sowaaɗo jibinaama, wa tabayyana, ɓangi, amru, fiyaake makko on, akhadha, o ƴetta, min al mawquf, immorde e ko maranoo kon, ma yastahiqu, kon ko hanndi e mum. Haray wa rudda al baqi, ko hedditi kon rutte, divise, senndite hakkunde makko e ɓe hedditiiɓe. In kana, si laatike, akthara, ko ko ɓuri ɗuuɗde, min nasibi, e geɓal makko ngal woni ko wallinanoo. Aw akhadahu, ma o ƴetti ɗum, kamilan, no timmiri. In kana, si laatike, quddira, eɓɓaama, nasibuhu, geɓal makko ngal. Wa in kana, si laatike, anqasa, ko ɗuyti, min nasibi, immorde geɓal makko ngal, raja'a, e haray ko yo ruttu, alal warasati, e hoore ronooɓe ɓen, bima naqasa, kon ko ɗuyti ɗon. Bi maana haray ko ɓe yiltu mo jooni. Al qawlu salisu, konngol tataɓol ngol, annahu, ko woni, yuqafu, darnante, lil hamli, reedu reedaandu ndun, hazzun, geɓal, e ibnu wahidin, e fii ɓiɗɗo gooto, aw binti wahidatin, maa ɗum fii jiwu ngootun, ayyuhuma akthar, kala ko ɓuri ɗuuɗude e muɗum. Li anna al ghaliba, sabu ko ɓuri foolude kon, al mu'tada, ko woowi kon, an la talidul unsa, ko nde sonnaajo jibinta, akthara min wahidin, ko ɓuri gooto, fi batnin wahidin, e nder reedu wooturu. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko gooto gooto jibinirte. E fa yanbani fi nabniyun, woni e nder mahagol al hukmu e ñaawoore nden, e fa yunabniyun, haray ko mahagol al hukmu ñaawoore nden, alal ghalibi, e dow ko ɓuri ɗuuɗude kon, e dow majorité on. Wa yu'khadhu al qadi, haray ñaawoowo on ko yo ƴettu, min al warasati, immorde e ronooɓe ɓen, kafilan, fawtagol, bi ziyadati, ɓeydoygol, ala nasibil wahidi, e dow geɓal gooto, so tawi wonoyi ko ɓuri gooto jibina, li anna al hamla, sabu non reedu ndun, e ajizan, hino ronkoye, anin nazari, gaayi ndaarugol, li nafsihi, fii hoore muɗum. Fa yunzaru lahu, haray ndaaranay mo al qadi, ñaawoowo, ihtiyatan, ka reenagol, ka waɗugol hakkil. Warrajihu, ko jikki kon, min hadal aqwal, immorde e ɗiɗo konnguɗi, ma kana, ko kon ko laati, fi, e nder muɗum, al ihtiyatu, wogindagol, waɗa hakkil, aksara, ko ɓuri ɗuuɗude. Wa huwal qawlu sani, ko ɗum woni konngol ɗimmol ngol. Li anna wiladata isnayni, sabu noon no jibinegol ɗiɗo fi batni wahidin, e nder reedu woturu, kasiratul wuqu'i, ɗum kadi eno ɗuuɗi ko waɗata. Wa ma zada, ko ɓeydi kon noon ala isnayni e dow ɗiɗo, nadirun. En anndi ɗum ɗon ɗuuɗira noon, ko surprise ardata. Wa akhdhul kafil, ko ɗum woni ƴettugol noon jooni e ko fawta kon, kama fil qawli salis, no woniri noon e konngol tataɓol ngol. Qad yata'addaru, gomɗi ɗum hino ngantino kenen ngo, hatta walaw wujidal kafil, haa si tawi woni, haa hay si tawi woni heɓike, ko ɗum woni ko fawta kon. Faqad ya'tarihi, gomɗi hino fela ɗum, ma ya'tarihi, kon ko felata ɗum. Fa ya'jizu, ronka, ani tahammuli, gayi fawtagol ngol. Fa yudi'u, yeebo, haqqal hamli, hande kadi geɓal ronda ɗon, idha tabayyana, si ɓangoyi, akthar, ko ɓuri ɗuuɗde, min wahidin, immorde e gooto. Fa alal qawlil marjih, woni e dow konngol jiccungol ngol, yuj'al, ko yo waɗani, lil hamli, reeduujo on, sittata taqadir, geɓe jeego. Li annahu, sabu ko woni, imma an yanfasila, amma o sendondira e reedu biro makko, ko ɗum o jibine hayyan ko wuuruɗo, hayatan ngurdam mustaqirratan ñiiɓuɗam. Wa amma an yanfasila, amma o jibine mayitan ko mayɗo. Wa idan fasala, so tawi woni o sendondiri hayyan ko wuuruɗo, hayatan ngurdam mustaqirratan ñiiɓuɗam. Fa imma an yakuna, ma o wona dhakaran gorko faqat pet, aw unsa, ma o wona debbo faqat pet, aw dhakaran wa unsa, ma o wona gorko e debbo. Bi maana siwtaaɓe gorko e debbo, aw dhakarain, ma wona worɓe ɗiɗo, aw unsayain, ma wona rewɓe ɗiɗo. Fa haadi, ɗum ɗo, sittatu taqadir, ko eɓɓoreji jeego. Yuj'al, aray ko yo waɗane, li kulli taqdirin, kala eɓɓore, mas'alatan, mas'ala mum on. Wa tajri, haray hino doga, alayha, e hoore muɗum, al amaliya, golle alhisabiya, kontoreyankoje. Wa yanzur, ndaare, taske, fi ahwalil warasa, alhaali ronooɓe ɓen. Faman kala laatiɗo yarisi himo rona fi jami'il masail, e nder lande ɗen fof, mutasawiyan, hara kono fotiri, ɗum woni ko o ronata. Utiyatuhu, haray ko yo jonne nasiba o geɓal makko ngal kamila no timmiri, kanko o potto o marto. Faman kana, kala laatiɗo yarisi o ronay fiya e muɗum mutafadilan ko ɓurti, utiyatuhu, haray ko yo jonne al anqasa ko ɗuyti. Hande kadi so tawi woni ɓeya jibinoyama no woniri normal, haray o jonnite ko ɓurtata kon. Wa man kana, kala laatiɗo yarisi ko rono fi ba'diha, yoga e muɗum, duna ba'din, ko wori yoga, si ko ni jibinira, ko ni o ronirta, si tawi nani jibinira, haray nani o ronirta. Haray on ɗon, lam tu'tahu, o jonnataake e ndondi ndin shay'an, hay e hunde ko yo habbo, o yaqifal baaqi, jawdi hedditi ndin darni.